bandiraɓe ko abdi fof mi salmini on moni kala inde mum tawi kadi ene wonde e yettode muɗum nde wonno kala ko jiiɗa e aduna ko sabu waɗi sababu hande noon e jonde meɗen ɗo henna ko hokkude on kumpital e yidde kadi famodirde e moɗon nde wonno ko jiɗɗoma jogoto goƴa maɗa e satude yiyannoma nde ma ɗaccon hakke nangon gantu nde wonno onon keewi yiidemi e lewru korka tawi kadi ko galle joom gantu noon wawi hunde fof nde wonno emin jogui élément mo ganduɗa hakkude mum e galle joom hakkude mum e goomu ƴellitare Pinar Pulaar ko aadi tiiɗɗo wonno mi heeɓi noon noddali kewɗi wonde beele on kaɓani e koye mon beele on lurdani holko saabi an e Dieynaba on jeyaka ɗum noon ko ɗum saabi hande jooɗiɗen ɗo pour yidde laɓɓitinde ɗum ene gasa wonde taw ko joom e hoore muɗum huccite meɗen jogani en kaɓirɗe ɗe Dieynaba o are goomu ƴellitare Pinar Pulaar ko hitande 1999 on wiyetake kesso e goomu ƴellitare Pinar Pulaar ene gasa wonde ma wiye won heɗotoɓe ɗum wiye Dieynaba ɓooyani ɗo kono noon yettode wodini Allah nde wonno so tawi doombi ene jalta e gaska ko iɗin du tan woni domru ko heddi ko fof ko wondu nena e lebbi meɗen ɗi jawtuɗi joom galle makko ko ɗo wonno ruttiti Gabon Allah waɗi toon sanki toon nde sanki taade woni koye tergal galle joom ko poɗɗo gollidede alay saago minenne min ndenda e makko sunare min mbasa turnude galle joom hayso min turni galle joom min turna ɗum e mbaadi gondi min turna ɗum e yeeso wongo minen fof ko ɗum saabi mi wawa yaltude e nder galle joom tawi Dieynaba no wuuri mayani tawi ko gantu jaggi ɗum alay saago minenne min nagganamo gantu ha Allah waɗa ko jooɗiɗo so tawi o yalti e dow jaam ene gasa wonde ɗo étage ke so Allahu lamɗo jaaɓi ma en gollo golle payodinɗe mbeɗa andi oɗon jogui goƴaji goomu ƴellitare Pinar Pulaar mbeɗa andi oɗon jogui goƴaji galle joom ɗum noon ko enen ndendi goƴaji ɗi ko enen ndendi koye meɗen inchallahu taala ɗo e taske tawet Dieynaba yalti so tawi o yalti mamin mbaɗ hen golle payodinde oɗon tuuya minenne ka emin tuuya on nde wonno ko enen ndendi koye meɗen mi heeɓi appel aji partout France Italie Allemagne Belgique Fouta ha Ɓundu Casamance mi Mamoudou hikka min janima kono noon ko oɗo gantu saabi ha on janimi wona haare wona haydara goomu galle joom ene wayno jibinako e nder goomu ƴellitare Pinar Pulaar ko joom dari serŋini wi kala saɗɗo moɗon to banggue liggey komin o heedi hen ko ɗum saabi minenne min duttimo teddugal min inniri oɗo galle joom ɗum noon yettode wodini Allah ko enen ndenni koye meɗen hay goto dugdaka ɗo hay goto haɓaka ɗo hay goto kadi juumodiraka ɗo ko pamodiral woni ɗo henna ko oɗon gantu saabi ha min mbasi wadde galle joom hikka ko Dieynaba ko jooɗiɗo ɗum noon min keeɓi duwuji mon onon foof tinnoɓe ɗum noon ko enen foof ndendi sunare ndeɗo sunare noon ene jokki taw tade woni Dieynaba yaltani ha jooɗi ɗo e plateau o kuttodirɗo muɗum
allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. mi salmini on mi juurima on kadi mi weltanima on noddoɓe e namnoɓe vraiment mi andi to tolni ɗon e galle joom. Allah jarama on jarama mi weltanima on. Assalamu aleykum wa rahmatullah.